بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: المجلس السادس عشر في التحذير من مكر الشيطان ببني آدم. جورو sappo e tatabre haarentirki fewjal sayɗanu fewjanta ɓiɓɓe adam ko wiyete makru kanju goɗɗo waɗa hunde torra hewta goɗɗo nden mo torra hewti man o anda wayde man on waɗanimo kay man waɗira ɗum be ƴoyre to o hollamo ɗum hunde nafoore kanko o yurgititta ɗum kuugal sayɗanu ɓe balloɓe ɗum tajabu waɗugo noon. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. يتوجد همتاني الله صلاة الله جمع كتابة الدون لا رماك آل المود صحابة المود فهو ماجم. قال الله تعالى ألا بنجد بي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. الله جني دوي ألم أعهد إليكم بلم الكناية يا بني آدم وجد آدم ألا تعبدوا الشيطان تاتا لون سيدان تاتا تكون سيدان إنه لكم هانكو هيدي مودون adu no konnejo mubinu wanga konnagujo konnejo ma kam ta sowru e muɗum kadi konnejo ma ta tokka. suratu yasin aya 16. hada fihi bayanu adawati iblisa li adama wa zurriyati. nda woni ha aya ka wanginki konnagu iblisa honni annabi adama e ɓiɓɓe muɗum. wa dhalika min qadim bolwa ɗum ɗo ɗum faɓɓuɗum geno min hini khalaqa Allahu Adama abal bashari wa faqqahu. ginda Allah tagi Adama baba baliranke o ɓurni ɗum. wa amara al malaikata bisujudi lahu o umri malaika en sujudana annabi Adam. daga nden kadi hasadahu iblisu ala hajil manzilati al azima. iblisul la'in shaytan sewanyani mo kadi do daraja makka ka. wa hadha takrim min Allah subhanahu wa ta'ala wanyani mo kadi daga teddin kiki daga Allah mo sene wangare wodani. wa qala iblis shaytan wiya man ana khairum min iblis wi na mi burano ndara umra mi sujudana mo na burano mi sujudanta mo. سيدان من يجرى لنا اعترض على الله سبحانه وتعالى وعصاه وفئنني الله مسلم يبنغار ودني ويدي أمره كانكو إبليس. فكانت النتيجة اللعنه الله وطرده وأبعده من رحمته. لا تكفى إنجل ماكو جونتك كو هبي ورتها بل ماكو غو be nganyandi mako go nganyandi jogu taskita kadi Allah la'ani mo meedi mo woddini mo hinna e muɗum. wa ahbatahu min manzilatihi allati kana fiha. Allah jippini mo iggo e daraja mako ka o laatino her muɗum kanko iblis o ɗon no nder malaika en kanko saytan o ɗon no rewta Allah ɓe maɓɓe duuɓi ujuneje. jonta kam a yisike gettal gootal on ɗo Allah meeɗi mo naw tuubay. fata'ahhada al-khabisu wa talaba min Allahi al-imhal. sayɗanu coɗɗo o alkini o ɗaɓɓitiri Allah muñaneeki. qala anzirni ila yawmi yub'asun. iblisu sayɗanu wiyata Allah muñanam tamaynan min ha mi yotta yande ummitinte. katto yotti yande ummugal ka na yaake may go salina ɗo won joyre ma ko no sike
فأمهله الله إلى يوم الوقت المعد den Allah muñani mo sabbitini mo kadi haña ɗo maare wakkati andaki ake wakkati o mayata waɗan to waɗi ka o mayan kadi alladi aradahu llahu subhanahu wa ta'ala wakkati ki Allah mo sene bangare wodani muñanino iblis saydanu to yotti wakkati man maya fa inda dhalika ta'ahada wa aqsama ala nafsi yake man kadi saydanu alkini buni do nafsu mudum wa aqsama bi izzatillah o hunori be teddungal Allah dayaki danna li hadha al makhluqi wa zurriyati wallahi o fewjanan tagaɗo o be jurriya mum be ɓiɓɓe muɗum fuu wala yuhawilanna ibadahum an rabbihim wallahi o habdan woɗɗingo ɓe acca jawmirawo maɓɓe wa yuhawila ahdahum mahu ila nnar wallahi o habdan hoygoɓe ɓe gonda ɓe mako nder yiite wallahu subhanahu wa ta'ala qala Allah mo seni e ɓagare woɗani wimo inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin Allah wimo inna ibadi andu jeyaɓe am laysa laka alayhim sultanun jaalorgal wala nama dow maɓɓe illa man ittaba'aka koye na on tokkuɗoma min al-ghawina nder majjuɓe suratul hijri aya 14 فالله سبحانه أخبر أنه سيتولى عباده المؤمنين الله مسني بغار ودني ويجي كم كون هيتين تجياب معكم مؤمنين وأن يحميهم من الشيطان ويجي كم كورينا بيقوى الشيطان وأن لا يجعل له سلطانا عليهم كم كورينا سيدان جانور قلبهم وإنما يتولى من اتبعه من الغاوين أما تني سيدان كم o heetinan on tokkiɗo mo iggo e majjuɓe kanjum ɓe mbima kala nde goɗɗo waɗi geddal fuu be majjere on waari wa hadihi hikmatu min allahi subhanahu wa ta'ala nda ɗo hikima daga Allah mo seni e magare woɗani yabtali ibada o jarriboto jeyaɓe maako wa illa to nanon kam fa huwa jalla wa ala qadirun ala an yahlika saytana wa yahlika junudahu fi lahzatin wahida sonaga balla mumi ha jarriba jeyaɓe maako da o halkanno o bawɗo dow halkugo saydanu be lawale saydanu fu o wawan halkugo ɗum ha maƴƴade yitere walakinahu arada an yabtaliya ibadahu wa yamtahinahu amma se kaga kadi Allah seniɗo muyi ha jarriba jeyaɓe maako liyamiza alhabisu min altayib liyamiza altayibu min alhabis ngam ceniɗo sendira be coɗɗo wa yamiza almuminu min alkafiri wa min almunafiqin wa min almunafiqi non ngam muminijo sendira be kefero muminijo sendira be nafikijo ɗum Allah seniɗo waɗi kadi acci saydanul habis coɗɗo bana mako fu tokko fa hada min babil ikhtiyari min babil ikhbari wal imtihan nda ɗo nder babol jarribaki wa huwa hikmatu min allahi subhanahu wa ta'ala kanjum ɗo ɗum hikima daga Allah mo seni e ɓangare woɗani fa fi khalqi iblisa wa fi ijadihi wa fi igwaihi hikmatun azima ha tagago iblis wodingo iblis waɗgo majjingo iblis wodi hikma makka won ɗon is lawlahu lam yatamayyazu almu'minu min alkafiri is lawlahu lam yatamayyazu almu'minu min alkafiri ngam sona iblisu o da muminijo sendirtano be kefero wa lam yatamayyazu altayibu min alkhabis ceniɗo sendirtano be coɓɗo wa lam yahsulil wala'u wal bara non walagal be barruki be laaɓuki gasatano wa lam yahsulil jihadu fi sabilillah jihadi herɗatal Allah waɗatano fa fi wujudihi masalih kadi ha wodede iblis ɗo woodi maslahakuji woodi boniji ɗon wa in kana fihi madarratun ala man ittaba ko gam torra ɗon ɗo tokkiɗo mo bo her majum walakin fi dhalika masalih amma hawtade be majum fuu
wodi maslahakuji wodi mbondiji doman azimatun lil mu'minina sadiqin mbondi ndi mawndi heedi mu'min en gonɗuɓe fa huwa ta'ahada fi an yubzila wus'ahu wa an ya'mala juhdahu fi iwa'i bani adam saydanu kaymo alkini o ficcitan bawɗe maako dede ko waawi fu o huwan dede kala tiiɗal maako fuu ha majjingo ɓiɓɓe adama wa fi zamihi annahu sayahwi aksarahu ha ƴaaƴo maako kanko sese o majjinma ɓurna maɓɓe fuu qala iblisa wi wala tajidu aksarahum shakirin jawmirawo wolwanta de o wi a tawata ɓurna maɓɓe fuu yettoɓe tokkita ayaje qur'an ndara kadi aksaruhum fasiqun aksaruhum kafirun aksaruhum la ya'lamun aksaruhum la yashkurun wa qalilun min ibadi yashkur famɗi nder jeyaɓe am yettoɓe allah rena min ɓewa kadi tata en gonan nder ɓe yettata kam allah fof en gonen nder yettoɓe nder famarɓe ɗo wa qalilun min ibadi yashkur iblisu wi wala tajidu aksarahum shakirin ɓurna maɓɓe fu a tawataɓe gettoɓe sam raaru useni yimɓeji ko hullata allah ha maccuɓe muɗum goɗɗo ɗon nder hayru ɗon nder moƴƴere jamu maran ɗume kuugel peetel ni to waɗi ni se o royecca yimɓe ɗon ɗon kaja waɗiyam kaja waɗiyam kaja waɗima ɗo ko ɓe foti waɗugo a yecca kaja waɗima to a ñawɗo ha ñamɗo o ñawde kadi walakinna allah subhanahu manna ala ibadihi almu'minina bihifjihi wa riayatihi min aduwihi amma se kaka allah mo sene ɓagare wodani o moƴƴido jeyaɓe maako nuɗɗinɓe mumini en be denal maako e ballal maako iggoye ko nden maako faman tawalla llaha jalla wa ala mo heetini allah jaaliɗo mawɗo wa akbara ala llah huusitake dow allah waltaja ila llah joñorake heedi allah doggitiri allah hamahullahu azza wa jal allah jaaliɗo mawɗo renan wa man ataa ar-rusula wa amana bil kutub mo nuɗɗin ɗowtini nulaaɓe nden nuɗɗini defte allah wattaba ma anzala llah nden o tokki ko allah jippini hamahullahu min ashaytan allah renanmo e saytan walam yaj'al lahu ilayhi tariqa allah waɗanta sayɗanu ɗatal yaako ha maako sakko majjina inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin allah wolwani iblisu wiyata mo andu jeyaɓe am kam jaalorgal walanama dow maɓɓe koyna on tokkuɗoma nder maɓɓe yuggo e majjuɓe walhamdulillahi anna allah subhanahu tawalla ibadahu muminin yettoje tabitani allah mo sen yo wodani nde o heetini jeyaɓe mako mumini en wa tawalla hifjahum wa nasrahum wa himayatahum o heetini kadi reenuki ɓe walluki ɓe walakinna hadha yujibu ala almumini alkhawfa alazim amma hawtade ɓe ɓolwaɗum ngo fuu ɗum wajibinan dow goɗɗo muminijo gonɗiniɗo kullol mango walhajara min hadha al aduwi lladud non rentaki iggo e konnejo lettiɗo o alladhi lahu junudun kasiratun min shayatini l insi wal jin on mo mari lawale balloɓe sooje en ɗuuɗɓe iggo e sayɗanuji yimɓe e sayɗanuji ginni yabussuhum wa yansuruhum li tadlili nnas oɗo sankitaɓe kamɓe man ɗo o lenaɓe ngam majjingo yimɓe wa igwa'i nnasi e non noon bimana wa igra'i nnasi bishahawati wa shubuhati e non noon o lenaɓe ngam dalila irnugo yimɓe majjiniraɓe ɓe suunoji ɓe nandarlaji wal kufri wal ilhad non noon ɓe keferaku e lettuki nda gonga ni goɗɗo sala jaɓata fa hada yujibu lhajra min al adu nda ɗo kadi ɗon wajibina rentare ibgo e konnejo wa anna al insana da'iman yalja'u ila llahi wa yatahassanu bih ɓi adama duumi ɗum foroy o joñoran heedi allah o rentorto ɓe allah wa yastaidu billah o moltoro allah wa yulajimu ta'ata llahi subhanahu wa ta'ala o lismo ɗo tanago allah mo senu e ɓagare woden
ويبتعد عن معصيته ووقت وأتى يدعو الله فإنه إذا فعل شيئا من المعاصي فقد استجاب للشيطان kanko bi adama o tonini o huwi hunde iggo e gedde o anda kadi o jabake sayɗanu jotta wa ida taraka al maasiya wa amila bittaati fa innahu yakunu qad salima min ashaytan tonini o acci gedde o huwi ɗowtaje yo yakinnen o laatoto kadi o hisi sayɗanu wa aadahu llahu min ashaytan allah renanmo iggo e saytan وهذا يوجب على المؤمنين الحجر والخوف دادو كدي واجبنا دو المؤمنين كل البيرنتاري واللجوء الى الله سبحانه وتعالى دائما وابدا ان جونو راغو هيدي الله مسني ام على ودني فورتي فوري والبعد عن المعاصي والمحرمات نون وداغو اچا گدde e kuude kalminaade والاكثار من الطاعات يدودين غوبو يبغو e dowtaaje والمحافظة على الفرائض والواجبات إن النورينا كما كدو فريلا جي غجبيدي فريلا بغجبيدي بوتنا فريجو بيدون كوجي on mutaradif mana man do horgotiri farilla manane ma Allah farli dinta gajibidum ma Allah wajibinta ko Allah wajibini do neddo ko ga yimbe fere fendiri bo wi do wona ha darage do wona ha tanamum bo ko Allah waɗi wajibi ɗo to ɓi adamajo huwi ɗum gam andi Allah wajibini ɗo o wodi barjari to andi Allah wajibini nden o acci o huway ɗo ɗo bo o wodi junuba o heni yangitego na yake to o tuubi Allah yaafimo kadi wala yakfi anna al insana yaqul heata dey ɓi adamajo wiya a'udhu billahi min ashaytani rrajim yaqulu dhalika bi lisani o wiya mi moltori Allah mi ɗaɓɓitiri Allah kisnami goye sayɗanu goɗɗinaɗo hinna he o wolwira ɗum be ɗemgal maako tan ɗo heyata lakin la yugayiru shay'an min amalihi sayyi'a bal huwa muqimun ala al ma'asi wa sayyi'ati wa dhunubi oɗo wiya a'udhu billahi min ashaytani rrajim mi ɗaɓɓitiri Allah hisnami sayɗanu goɗɗinaɗo hinna he be ɗemgal maako nden o waylata hunde iggoye kuuɗe maako oɗo jooti dow gedde kuuɗe kalluɗe junubaji ɗo kam ɗum wiyata al istihadatu bil lisani la takfi wala tanfa moltorago be ɗemgal he'ata nafata wa ija sta'adha billahi min ashaytani falyatruk amala shaytan to ni o moltorake Allah o ɗaɓɓitiri Allah kisnam iggo e sayɗanu to nden taw acca kuuɗe sayɗanu kadi wa an yabtaida anil ma'asi wal mukhalafati non o woɗɗita kadi o accina gedde e lutukiji Allah wa an yatuba ila llahi azza wa jalla mimma hasala minhu non o tubano Allah jaaliɗo mawɗo iggo e ɗum ko gasino her maako o andi gedde nde o huwino o yeddiri Allah o tuuba kadi o tuuba wakkati gotel ɗo moggal maje ɗe fufu fama ala saytani asabbu min at-tawba wala hunde nde ɓurata satorugo sayɗano ɓurata mettugo mo fu dininta tuubu ida taba almuminu fa innahu yandamu nadamatan azima to ni muminijo tuubi o wasmitan wasmir ɗum mawndu li annahu hasira mas'ahu wa tarda ngam o jottaka o rusɓake jontaka ma kuugal maako o tokki wa huwa yafrahu bil maasi sayɗanu kam o seyotto be gedde to yiɓi adamajo ɗo waɗa gedde ɗo yowwa ɗoɗɗon o seyoto kadi wa yafrahu bima yusibu minhum min al mukhalafati o seyotto be ko o wafirta yimɓe goye lutukiji ɓe lutata Allah lakin ida taabu fa innahum yatakallasuna min amma se kaka kamɓe man to ɓe tuubi yake man ka ɓe softoto her maako ɓe tetanmo kadi fa yandamu inda dhalika wa yatahassan se sayɗanu wasmita yake man ɗo mimsiɗino ولهذا يقول نماج مولوية قسموا ظهري بالاستغفار o wi ɓe taƴi ɓaawo am ɓe farkitinki ɓe waɗgo istigfaru goɗɗo ɗuɗɗina ko nde sakko ma ala husuma e gadi fa hada min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala nda ɗo nder hinna e allah mo seni e ɓagare woodani wa min asaddi ma hasala lisaytani min alkhasarati wannakba
nden ɗum ɗon bo nder ɓurɗum saatugo ɗum ko gasani saydano iggo e rusɓare e non torra basahu muhammadum sallallahu alayhi wa sallam bi'isuhu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lenuki allah leni muhammadum salatu allah e jammu ɗum tabitani kanjum ɗo ɗon nder ko rusɓini saydano fa inna allaha anqadha bihi kasiran min albashariya andu allah softiniri hisniri be muhammadu ɗuɓɓe iggo e ɓaliranke wa hadahum ila siratil mustaqim o handi ɓe iggo e ɗatal ɓoocinga wala yazalu lislamu walillahi alhamdu wadihan jaliya islama seedata gettore wodani allah ka laɓka ka banguka yatasimu bihi man arada allahu hidayatahu wa najatahu min assaitan ɗon jogito dina islama mo allah muyani ɗum kanda muɗum e kisdam muɗum iggo e sayda fattariqu wadihun liman yuridu najaa ɗatan laamgal heedi mo muyi kisdam nasalullah an yuwaffiqa aljamia lima yuhibbu wa yarda en ɗotoro allah o fonda moggal yimɓe fuu heedi ko yiɗata o yarda ɗum wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa